bandiraɓe kon on calminama toujours ko no mbiɗen ni tan koye pourcentage yimɓe goni ɗo gonɗen ko station château voilà station château ko ɗon yimɓe jarata ha joni toujours ko no mbiɗen ni tan ko carnaval men mo mbaɗɗen kiiɗe hande ɗo pourcentage Alaji Macky Sall hamen jiiɗi hamen darnoma benoma dañan en mbaɗen majorité ɗum noon calmini bandiraɓe foof voilà eyyi musidɓe tedduɓe ndennaɓe wona bandiraɓe meɗen Yewende TV comme no jiiruɗon mini tan hande ko ñalawma APR Benno Bokk Yakaar ɗo e Gabo Projanti oɗon beltana no feewi oɗon mbiya tan comme no jiiruɗon ni hande ko caravane national ou bien mbiyen caravane international ɗo e Gabo Projanti nden noon oɗon beltana no feewi machallah kamɓe ɓe gona ɗo joni ceerno ngabbu ƴewni seeɗa ƴeew gonɗa ƴeew mbaw ƴeeɗa oɗon ceeɗi oɗon dokka kayse keɓe o pour yimɓe e Oumar Sow waɗa kala sone ɗo eyyi ko jiɗɓe hen jaltude yafode eyi bandiraɓe on jarama de on jarama golle kono mbiɗen ni tan ha joni ko ɗon yimɓe jarata ko carnaval mo gonɗen e yiɗɓe darniɓe Benno Bokk Yakaar ɗo ɗo pourcentage en gari hono Carrefour Sindara ko Sindara yimɓe jarata ɗum noon ne wayno bandiraɓe goto moon foof yo wattu haqqille e carte mum d'entrée wonno carte mum d'entrée ɗum woni ko habtorgal ngal eyyi ɗum noon hay goto to am hay goto oto tardu jehen law garten law goten law voilà bandiraɓe julɓe bandiraɓe pourcentage ɗo koye pourcentage waaw kon Demba Ndiaye comme ni nga ko waxee rek na ñëpp génn en masse pour voter waaw suñu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax fii ci suñu chaîne Yewende TV waaw comme ni ko Demba waxee rek na ñëpp génn voter ji le 31 juillet incha allah mooy dimanche bii di ñëw bu soobee yàlla suñu borom na ngeen génn en masse ngeen voter massivement. ay toujours ko minen gonde moɗon joguiɗiɓe on kaɓirɗe de hono mawɗo mo kucciɗen ɗo caméra joguiɗo laafa danejo to danejo o woni mawɗo APR en ɗo ɗo pourcentage o woni mawɗo amen hono Mamadou Diallo walla Mamadou Diallil jeyaɗo toon to Kanil kanko wondi ɗo henna e gollidiɓe mabɓe pourcentage naɓe goni ɗo henna eyyi ɗum ɗon noon on beltanama no feewi no mbiɗen ni tan ñande dimanche le 31 mbawen yaltude law jiyen goti hen law inchallah rabbi bandiraɓe Sénégal laaɓe wonɓe e duunde babaname foof eyyi Demba comme ni nga ko waxee rek ɗo woni salsa en gari salsa en gumminoma Carrefour Sindara joni ko salsa jaraten acca ɗum noon bandiraɓe on calminama en wiya bandiraɓe salsa oto gaame ñalawma o so yonti onon foof jon mbawon wodde hay goto am comme ni ngeen ko gisee am na ay oto yu bari yoo xamante ne mu romb nañ 50 voitures ci ginnaaw mais lépp ci bëggee la ñu ngi bëggee ñëpp fii ci Yewende TV pour rek bëggal leen rek moo tax ñu ngi jël lépp bàyyi ñu dara lépp incha allahu rabbi day génn. so ɗum ɓenni amin enen fof eɗen jogui yakare hande ɗo pourcentage en kulani
en kulani e nyalawmo so yonti sa wiyama kadi bureau ji guddi hankadi eɗen jogui yakare ɗo men dañ 100% eyyi ɗum so weeli Allah eyyi e sonde là voilà lui il est là voilà ɗum noon bandiraɓe ñalawma so yonti on ji voilà bandiraɓe wona ɗum ɗo ko APR Benno Bokk Yakar woni ɗo henna Demba ɗo actuellement on est à quel quartier ɗo gonɗen ko eɗen mbawi yiɗ ko quartier sud voilà o ɗo ko transport nani transport quartier sud ɗon gonɗen eyyi ɗum ɗon noon on calminama on jurama e tokara he on calminama on jurama eyyi ɗo ko quartier sud wiyete a rento micro noon eyyi ɗo woni transport eyyi bandiraɓe eyyi suñu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax fii ci suñu chaîne Yewende TV ñu ngi fii ci Gabon Port-Gentil comme ni ngeen ko gisee tey ñu ngi ci caravane bu mag bi nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko organisé def ba mu baax rek waaw kon ni ngeen ko gisee ci suñu ginnaaw man nañ compter presque le mot wala lu ëpp 50 voitures ñu ngi fii la ñu nekk Carrefour quartier sud la Carrefour quartier sud actuellement dañuy def le tour de ville ba ñëpp kontaan képp koo xamante ne amutoon temps génn nga gis ñu sa xol feex inshallah waa ki ngeen gis ni mooy suñu président fii ci Port-Gentil ngeen ko xamee ci Mama Diallel bandiraɓe Sénégal naaɓe bandiraɓe Port-Gentil ɗo ko carnaval amen ɗo ɗo Port-Gentil e Sénégal naaɓe foof beltima hande oɗo ki yiiɗe darde wonde fayide dande Benno Bokk Yakar darniɓe Alaji Macky Sall benen ene daña majorité o ɗum noon minen min ngala hande ɓerɗe ɗiɗi men kulani inchallah rabbi ñalawma dimanche o so yonti mamen dañ 100% eyyi on jiw conva o nani Demba ɗo ko quartier mo gonɗen ɗo actuellement ɗo woni banko ɗo woni legal banko o comme ni ngeen ko gisee ñu ngi fii ci banko la ñu nekk tournée bi mu ngi continuer bandiraɓe Sénégal aɓe oui ɗo ko banko voilà APR nani huladi fayani ñalawmo so yontima mon ji ko yoodi ko ɗo woni école gorteɗo ɗo woni école men gorata inchallah ñande dimanche comme no jirɗon ni rek comme la ñu voté rendez-vous tout le monde est là voilà ñande dimanche ɗo woni rendez-vous Sénégal naɓe ayca Ceerno Demba somi namdimama hono jiiɗa caravane o c'est juste magnifique no jiirumi carnaval o ni ɓerdam nde ɓuuɓi hen ene ɓeydinimi kadi jogade cuusal e oɗo carnaval hande machallah sa darima aɗa yiya hunde ñande aɗa yiya hunde kadi seftinma ɓeɗɗa ko suusde eskey ɗum noon ene mbiya kala jiɗɗo malede wuuna yo ar eyyi yo ar ene wayno golle ɗe ndewi lawol de joni ñi ñooy suñu jigéen APR machallah toute magnifique waaw ngeen ko gisee suñu couleur préférée mooy marron berge ota lim caméraman e mon ami eyyi no wirini tan ko rewɓe men rewɓe APR gonɗo hen rewɓe yodɓe yontaɓe ɓe kulani payani ñalawma so yonti ɓe jatirta caggal machallah Demba ɗo on est à quel quartier
Gadji actuellement on est printemps à côté de Grand Mosquée. Grand Mosquée de Port-Gentil. C'est parler de Grand Mosquée don gonden. Bandiraɓe ɓe fof nana jalta lawol en daren. Men kamɓe koyma ɓe belti hen. Machallah. Ɗum noon ɓe mbawi wi ɗon tan ñalawma so yonti subaka law joon goton kadi gartana galleji he. Wonno en kulani en payani ñalawma so yonti. Ko non tigi. Bana jejjide salminde bandiraɓe wonɓe ɓe he cortège he. Wonɓe caravane he ɓe gonduɗon ɓe. Machallah ono fof ɗon calmine ko wayno Monsieur Ly le directeur de campagne. Directeur de campagne. Monsieur Ly o salminama no fewi. Siraji Sow Gara Mamadou Diallel. Voilà Siraji Sow. E Cheikh Dem. Machallah. Kamɓe ono fof on calminama. E président meɗen woni président jontaɗo machallah. Demba Dia. Woni Demba Dia aussi salminama jurama ene calmina kadi hono mawɗo meɗen mawɗo dariɗo julɗo jiɗɗo kala julɗo gonɗo e Sénégal hono Mamadou Oumar Diaw machallah gonɗo hannde toon to foftere cuuɗi men Sénégal on wawa yejjitede en gari Carrefour Tobia ɗo woni Tobia machallah eyyi ɗum noon ko weltanade Sénégal naɓe foof ala grand Samba Sagnane en Seydou Sar en ɓeɗo fof nana e nder otoji he en jejjitade Oumar D en wonno ko yimɓe sosɓe parti o eyyi minen komin sukaɓe joni men gari amen caggal Allah caggal mabɓe machallah président commerce aji on Sidi Diaw kono Sidi Diaw président commerce aji kankone o weltanama darde makko wonde fayide yiyama hen en calmini kadi dennagal Sénégal laaɓe wonɓe nder katti toon brigade yinnoɓe arde ɓe cuwa arde ɓe taw machallah eɗen gandi haɓe nder brigade he kono noon haqqillaji mabɓe ɗi gangoni wallahi ko noon tan suñu bokku jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax fii ci Gabon Port-Gentil ci Yeewende TV ci caravane bi macha allah dafa ala dawme parce que lii soo gisee lu nekk ci ginnaaw da ngay yéemu loo xamante ni mën nañ presque lu ko manqué 100 voitures lu néew la. waaw comme ni ngeen ko gisee ñu ngi tooñ waa Sonko waa Yewwi Askan Wi la ñu tooñ noonu. fi Macky moo fi moom Macky Sall rek bandiraɓe oɗo kulede ɗo ko Macky jeeyi ɗo Macky Sall rek eyyi haaldata e moon ɗo ko musidɗo moon Demba Ndiaye gorko men Abbaji Sowal e frère meɗen miñi men Seydou Gangue toon to Parkane Halpulaar en machallah kaɓarɗe ɗe ko Alaji Gangue toon to Parkane Halpulaar en e dendagal Demba Ndiaye e jii oɗo joom moto o wari o tawti en hen en beltanimamo no feewi oɗon joom moto o ko weltare makko addimo hen kañum o wi ko hasino ko Sénégal lajo machallah hasko wonama o watta o yoɓa ndeysan waɗi fayda machallah dare ɗi on yiɗi otoji nani plus de 100 voitures presque actuellement on est à Carrefour Lewomba ɗo woni Carrefour Lewomba comme no jirɗon ni photo jeɗe rek on est à Lewomba wona on ji bandiraɓe Sénégal laaɓe hannde ɗum ɗo dawiɗo henna ɗum hirdiɗo henna ɗum noon kala jiɗɗo maleede wuune yo wotan Alaji Macky Sall ɗum woni nafoore leydi ndi ɗum woni ɓamtare leydi ndi en Sénégal laaɓe hannde en ji darde Alaji Macky Sall on ji ɗum wona on ji ɗum ɗo gis ngeen lii wona on ji gis ngeen lii wona on ji lii yëpp Macky moo ko waral Macky jeeyi ɗo hen waaye Macky yaa bari doole ɗo ko Macky jeeyi lii yëpp Macky la caggal Allah en ɗo Macky jeeyi ɗo hen nani macha allah gis ngeen lii wona on ji gis ngeen lii lii yëpp ci biir ɗo ko Macky jeeyi ɗo hen ci biir daala dawme rek lii yëpp ci Macky la ko Macky jeeyi macha allah ala dawmina ba pare hoɗo jiɗɗo leydi ndi yo wotan Macky jiɗɗo développement leydi ndi watante ko Macky macha allah en ji darde Macky ɗum noon mbawen wotande Macky o daña majorité Demba Ndiaye ɗum woni ɓamtare leydi comme ni nga gisee suñu jigéen ñu taaru ñi lan ngay wax ci jigéen ñi en pulaar ɓeɗo rewɓe ko rewɓe jambe rewɓe yotɓe yontaɓe yiɗɓe Sénégal yiɗɓe koye mumen yiɗɓe diwan mumen wonno Alaji Macky Sall sa yiɗi ɗum jiɗɗa ko leydi ma sa yiɗi Alaji Macky Sall jiɗɗa ko ɓamtare leydi ndi wonno en jiiɗo nawi leydi ndi oɗo yettini leydi ndi machallah noon ko weltade kadi sen jii ɓeɗo rewɓe jeese meɗen hokkaten ko cuusal machallah ɗum noon on beltama no fewi ko mbita ko tan en ndewat ɗon tan calminen ñu nuyu la grande diva mooy ki nga xamante ni elle est infatigable mooy Mimi Touré ba Sénégal voilà kadi limal jigéen ñi rek bandiraɓe wonno Sénégal laaɓe rewɓe ɓe ne gandi kañumen ne jogui en dokka foti
mumen ha timmi e leydi Sénégal so machallah sen ji Alaji Macky Sall itti oɗo debbo waɗi ɗum yeeso en andi ko hoolare makko yidde rewɓe machallah nder gouvernement Sénégal machallah comme ni ngeen ko déggee rek ñu ngi nuyu madame Mimi Touré ñu ngi koy nuyu fo ba suñu réew Sénégal machallah affaire bi bandiraɓe men wonɓe Libreville ne rewɓe ñu Demba Ndiaye comme no jiruɗa ni tan keroog candidat bi bu mu ñëwee fii ci Gabon Prosenti délégation bu am fayda lañ fi indi ci biir Prosenti eyyi noon haalde jolfini ko siftindiri yimɓe tan yontere ɓennuɗo ɗo henne en délégation umminoma Libreville ari ɗo salmodirde bandiraɓe wonɓe ɗo hen ko darde wonde fayida kadi mbaɗɗo kadi golle mbaɗɗo fayida pour wurtininde parti o ɓe garino ɓe jii parti o ɓe tawi parti o hande ɓuuri wurde nden ɗum noon ha joni noon mino ɗoɓe darno hanki ha jongo ɗo men dari machallah madame Binta Seck ñu ngi lay nuyu bu baax ba foofu ci Libreville ñu ngi nuyu soxna Ba aussi machallah ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di lay naan rek ñu affaire bi moom lu la tere doon député rek mooy 31 juillet ñëwut inchallah rabbi 31 juillet su yegsee rek mooy da ngay debbo l'honorable calmini ono debbo jontaɗo ono Mayram Sall wonno ko debbo gabɗo malaɗo en jii ko ari kankone o ari ko gabɗo on jii leydi ndi no way sansude machallah ɗum noon en jettalle en jettama Allah eyyi kooku moy Mayram Sall kooku moy Marème Faye Sall mooy suñu première dame ci Sénégal waaw ku ko nuyu rek nuyu ko Macky Sall suñu président bi waaw ñu ngi jàll fii nii quartier bi nu mu tudd Balise fii mooy Balise waaw jàll nañ Balise léegi waaw actuellement ñu ngi sans social ma jaafoɗon min noon wonno ko weltare waɗi min gañɓe gadaji beñeweji tagui men jejjiti waɗa ɗon ɗo présidente marché min gummiɗo ɗo woni grand village so a naati leydi ndi a naati wuuro ngo so tawi marché grand village hay marché Balise hay muyno wone andi ɗum noon on mettama no fewi ha joni bandiraɓe Sénégal naɓe bandiraɓe Prosenti naɓe en gari Carrefour mo mbiyeten sans social ɗo woni sans social eyyi ko weltare ɗon hande yimɓe jarata carnaval men mo jaaten hande APR walla mbiyen Benno Bokk Yakare ko weltare tan ko yimɓe dadiɓe dariniɓe hono Alaji Macky Sall kadi sen ƴeewi sen ƴeewi ko mbiɗen ko darnade Macky Sall ko daranden ko leydi ndi wonno ko yidde leydi ndi waɗa développement e yiide kadi leydi ndi noon gollira ɗum tagui enen fof derɗen ɗo machallah comme ni ngeen ko gisee rek ñu ngi fii ci Gabon Prosenti machallah affaire bi dafa ala dawmi lii soo ko gisee say xol da sedd ñëpp fii lii daa yeemu lii mooy waa Benno Bokk Yaakaar yi xoolal lii rek xoolal ma lii rek xoolal lii rek c'est juste magnifique ñu ngi dugg ci Carrefour bi nga xamante ni ñu ngi dem Sibi ci Sibi lañ jëm ni actuellement mbokku jullit yi kaay leen gaaw waxu leen ñëw yidde siftine kadi bandiraɓe ɗo ɗo gonɗen ɗo woni Barala Barala koye jeeyi Macky Sall jeeya kala mo jiiɗa ɗo dariɓe ɗo ɓe fof koye Macky Sall jeeya machallah ne wayno ñalawma so yonti kulol ala hande jogui cuusal ɗo woni Barala machallah ɗo won bi quartier bi mooy Barala ñun fii ci Barala lépp ci Macky la machallah gis ni ñu ngi nuyu madame l'honorable député mooy Soxna Ka ñu ngi lay nuyu ba Libreville Gabon waaw sa suñu xel yëpp mu ngi ci yow parce que lii soo ko gisee bien vrai que c'est pour la président de la République son excellence monsieur Macky Sall mais lii aussi pour yow la pour ñu mën la dénk loo xamante ni mooy suñu yëf nga man ñu yóbbu ba assemblée nationale nga taxaw ñu foofu comme nu ko Oumar de waxe keroog bi nga ñëwee fii soo demee foofu bul fàtte waa Prosenti jàppale nañ la waa Prosenti sooraale nañ la waa Prosenti ñu ngi ci yow ñu ngi fii on a laissé tout notre temps ñu ngi bàyyi suñu place bàyyi boutique yi bàyyi lépp suñu activité yëpp pour lii nag dañ leen ko ñaanal nga am ko ci loo
loxo yi la nga xamante ni day yomb ci yow te mu sedd ci yow aussi te nag pare nañ pour jàppale la pare nañ aussi pour dimbale la pare nañ pour sutural la ba nga xamante ni mooy sa mandat 5 ans inchallahu rabbi Ceerno Demba holko mbiɗa anne eyyi mbiyammi en tan ko Macky Sall men calminima min juurimama kala ɗo mbawɗa wonde wonirde hamin mbima yo ɓerde ma ɓuuɓ ganda sa yi oɗo nguɗo konu wonguɗo ne rewi amen hamin gardi ne rewi amen ganda ɗo oto hul oto fayi ko caggal Allah caggal ma amen goni machallah ñande ñalawma so yonti ma andu kala gonɗo ɗo hande e leydi he ko caggal Allah caggal ma woni wallahi on ñalawma sari o lelo wala danda ɗo pourcent noon eyyi comme niñ la ko waxee rek pourcent moom c'est assuré ki pourcent c'est assuré pourcent moom assuré nañ la ko inchallahu rabbi 31 juillet la ñuy xaar soxna ba 31 juillet la ñuy xaar no way fii mooy ban quartier hono Saydou Gange ɗo woni mini prix ɗo woni Carrefour mini prix machallah Carrefour mini prix kadi ɗo woni leegal mawɗo meɗen Oumar Diaw ɗo hoɗe ngal o leegal machallah moƴƴo julɗo jiɗɗo kadi Macky Sall kon ñu koy nuyu Oumar Diaw en calminima hamon hande cuuɗi men Sénégal toon heedi machallah ñu koy nuyu ba Sénégal waaw comme ni ngeen ko gisee rek ñu ngi fii ci biir Yeewene TV nag lay xawee nee naa leen abonné leen avec Yeewene TV dara du leen voilà inchallahu rabbi no frère o wiiri ni kadi Yeewene TV mba son yejjidde son jeeyi toon son pii no fiirte ni tan mon jii kala gueɗe gonɗe ɗo hen tuggonoɗe guila campagne o fuɗi fadɗo jaara tan inchallah taw ɗum toon campagne uji ɗi fof woni mitin aji ɗi ñande ne mbaɗi mitin e nde sohna Ba ari ɗo aussi en mbaɗi mitin fof nanto to nder Yeewene TV Macky Sall hay ndiyam e gala oɗo poti waɗ klaxonné bien ay oɗo ko poti waɗ klaxonné o gonɗo yeeso voilà Macky Sall mo def e collection bi jaaje après nga jëndal ko collection non film on jalta non do voilà en ma jëndal ko collection pour bi collection jaaje voilà oh joni Macky Sall 100% Macky rek 100% même si Macky rek 31 décembre pas 31 décembre 31 juillet waaw lii yëpp ci mbégte mi la moom au lieu que mu wax 31 juillet moom décembre la wax mais nag xol yi ñoo feex looloo tax loolu nag ñu lay comprendre waaw lépp ci biir la bandiraɓe Benno Bokk Yakare eyyi on jii ñalawma o heeɓiɗo henna oto kula oto paye inchallah rabbi présidentinaɓe walla gaɓonaɓe fof goni ko caggal Allah caggal moɗon ñalawma so yonti oto kule eyi oto kule ga carte ɗe fof oɗon jeeyi ɗo inchallah 100% ɓeɗe ɗo président a wi wiyata même ene wayno gummima mini prix ko président a wi min eɗen payi sibi en natti wonde sibi on a payé on a demandé de Macky rek ah ouais Macky rek jurto fii mooy sibi waaw Demba Ndiaye daa mel ni dugg nañ sibi fii mooy sibi en waynen ngari hande marché sibi fii mooy sibi e wonande kala bandiraɗo gonno toon eɗen ciftina hono jaatigueɓe meɗen wonnoɓe ɗo ene garden ɗo e leydi ɗen tawii ɗen jaatigue meɗen en jeeya ɗo en e siibi hono mawɗo men ne wiye Samba Diallo gonɗo toon hande to Nabba Siwol nanto fofti e mawɗo men ne wiye Moussa Ndaw nanto to cuuɗi men Nabba Siwol nanto fofti en calminiɓe en juurimaɓe ene wonde Samba Thioub en ene wonde Samba toon to Thilal en calminiɓe en juurimaɓe ñamnoɓe Allah moƴƴere e dendagal Sénégal naaɓe ene wayno oɗo kihiiɗe on jii wona on jii Macky ñande 31 oto hul oto fayi
gars yi ba xol yaa ngi feex ba xol yaa ngi feex na xol yi feex avec Macky tout c'est possible Macky rek Macky rek Macky oui voilà sama gars yi un peu de collection waaw comme ni ngeen ko gisee rek collection yi jeex nañ sa waa ji neneen waa ji mu jëndal neneen Macky Sall mu jëndal waa ji collection déjà c'est juste magnifique ça c'est magnifique xoolal lii yëpp rabi yëpp waa Macky Sall lañ lii dara darne barnde benn bokk yaakaar ko kamɓe hannde kirni dendagal délégation rewɓe sénégal naɓe wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi fof kamɓe ndendi yidde neldi sago ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettanalla parti o wonno sen jiyi enen fof eɗen ndere parti ko yiide golle baɗɗe fayida gollaɗe nder sénégal tawino président men o wonno wano tan enen no wooda no mbawɗen mbayloɗen kono sen jiyi en mbaylaki leydi ɗum tagi enen fof darde nde wonno eɗen jiiɗi leyɗele men eɗen jiiɗi diwnude meɗen eɗen jiiɗi gure meɗen Allah hokki en président jiɗɗo leydi ndi gollowo eyyi président gollowo ɗum tagi enen gacciɗen haajuji men hammuji men garɗen yidde darnade kono Allah je Macky Sall wonno golle Sénégal ɗe ko golle baɗɗe fayida ɗum noon en calmini denndangal mawɓe en fof wonɓe ɗo de Sénégal rewɓe Sénégal laaɓe fof nan ɗo banndiraaɓe aɓe ɗo rewɓe wonɓe ɗo ɓen ɓe fof wonɗo henna jolfuɓe nan ɗo seereɓe nan ɗo jaaguji nan ɗo haalpurreɓe nan ɗo henna sarkuleɓe nan ɗo henna fof woni ɗo hen oɗo délégation mo jiiran ɗo henna ɗum noon eɗen jetta Allah ɗum ɗon wonno ko parti démocratie Macky Sall Sénégal ko leydi wandi démocratie kadi Macky ari kadi wurtini kadi démocratie nder leydi meɗen wonno goto meɗen fof ne jogui liberté e nder leydi he goto meɗen fof ne jogui fodde e leydi hokka haqqe muɗum kadi ha timma e nder leydi he ɗum noon goto nen Allah ji Macky Sall ɗum woni nafoore men woni nafoore leydi ndi eyyi en jii leyɗele men nan jaara yeeso eyyi en cifto en jejjitta ɗo henno hono mawɗo men liidoro meɗen hono ha yeeso hono ceerno Amadou Sy eɗen calminamo no feewi eɗen calmina denndangal bandiraɓe ha yeeso ma yoni feewi dembana baji on calminama en calmini denndangal tu nabbaji naaɓe wonɓe toon wonɓe e nder leydi wonɓe caggal leydi e denndangal Sinthiane naaɓe e denndangal Parkane Haalpulaar naaɓe e denndangal fof nan ɗo henna sen mbi eɗen limta gurde en jejjita en waɗan juuɗen en ɗum noon ko belemma eyi e yidde leydi yidde kadi en calmini kadi siftina kadi Alaji Macky Sall a salminama a juurama yo ɓerde ma ɓuuɓ hamine ga darde nde men daari ko an men darni ga hen inchallah rabbi ma dan 100% ma heɓe ɗo pourcentage ɗo eyi voilà ɗo Carrefour la CG en gari Carrefour la CG kala gonɗo ɗo e leydi he ne andi Carrefour la CG en calmini denndangal bandiraɓe wonnoɓe ɗo ko wayno Yaya jottiɓe toon hande Thilane jeeyi foftiyade en calmini ɗo kadi Macky ah oui, c'est juste magnifique. C'est juste magnifique. C'est juste magnifique ça. Regardez-moi ça. Regardez-moi ces belles images. C'est juste magnifique comme on peut le dire. On est là ici au Gabon Porzandi. On est en train de faire une grande caravane d'ici. Tout ça là c'est pour l'élection qui vient le 31 juillet. L'élection législative.
va passer par ici. Il y a le cimetière à côté de nous. Même si ça va passer par ici. ala sirani ay warna Umar Gani no warni zigzag c'est pas sûr kay Président bandiraɓe ngari ɗo wiyete transport ɗo woni transport en calmini jaari men ɗo hono Mamadou Ka Cilañ eyyi ɗo woni transport e jaatigui men ɗo henne ko Mamadou Ka en calminimo en juurimama e calmini dendagal bandiraɗo gonɗo ɗo hen e nder quartier transport Regardez-moi ça, ces eaux sont magnifiques, c'est magnifique ça, c'est joli à voir, tout ça là c'est Macky Sall, son excellence, monsieur le président. Tan toujours on jejjite ko Yewende TV ko Yewende TV wonde moɗon kala ko jiɗɗon humpitade gueɗe gonɗo ɗo e nder leydi e jeeye Yewende TV mo taw toon ɗum noon noon calmina Gabon président kala wawi wonde hen humpita on inchallah rabbi o yimaɗen abonné o wiide ko Mamadou hono Mamadou Dongo voilà yaadu Sindian Sinthiou Garba voilà o salminama on ne ko Ceerno Tall Tall holno woni Purel Tall Purel Tall holto Jagel baroɓe Jagel Macky rek lañ wax ala Abdoulaye Wade ala Macky wonno Macky kanel voilà kanel ko in maanaam ko comme ni ngeen ko déggee rek tur bi moom Abdoulaye Wade la tudd mais nag moom waa Macky Sall la Voilà mon frère. on beltanama de on beltanama e darde dari ɗon affaire Benno Bokk Yakar ko carnaval ɗo ɗo Port-Gentil Gabon ko yimɓe parti affaire goni ɗo hen mboɗo sikki ko carnaval momin mbaɗi ɗo hande ɗo Port-Gentil e yidde siftini tan bandiraɓe ñande 31 goto fof yo yaltu law yaltude carte muɗum dante ya wooti ya arta eyyi wonno carte ɗe en calmini ɗo kadi hono madame Sokhna Ba en beltinimamo carte ɗe kadi oto gaame oto joome ñalawma so yonti goto fof ƴeew carte muɗum dante ya wooti ya arta fara on beltanama no feewi no feewi no feewi darde mon yoodi golle ɗe mbaɗi fayida golle ɗe mbaɗi fayida golle mon jooɗi feewi golle mon jooɗi feewi e toujours mawɗo mo jiyaton ɗo en woni mawɗo parti o woni Mamadou Diallil to Kanel ene wonde rewɓe yontaɓe Sénégal laaɓe wonimi ɗo henna foof nan ɗo rendi otoji on jiɗi ɗo fof ko rewɓe goni nder majje hulani hooram kono kanko ɓuri hulde Ulla ma era ko ko era. Asa ma ko maktal ko. Mem bote maktal mo yello. Bandiraɓe Sénégal laaɓe bandiraɓe Sénégal laaɓe wonɓe e nder leydi wonɓe caggal leydi eɗen gandi wonto Macky itti leydi ndi wonɗo yettini leydi ndi ɗum ɗon noon eɗen gandi wonko fuɗɗi gasi wonko fuɗɗi gasani wonko yiɗi fuɗɗade ko fuɗɗa gasi ko ɗum gasi ko fuɗɗi o yiɗi gaynude ko ɗum ɗon ganda ɗum carte men ɗe itten carte ɗe tetten Macky Sall o daña majorité ɗum woni ko nafata en nafa leydi ndi nafa Sénégal nafa jiwluji men nafa guure meɗen
mi jamo ɗo kam vraiment Dille. Dille. oto waddani o libro yimɓe oto wat vraiment mi waɗaki No be. Janata kay kom gillen moni wara kay. Janata kom gillen moni wara yari.